بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأزكى وأتم التسليم على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسائر المؤمنين والأولياء والصالحين وأنا بهم ومعهم آمين. gettoje tabbatar da jomirawo jawmu hinnoyeji ilamu mo jawmirawo lulani en allah dumna hinno e salatu e dow mako sallallahu alaihi wasallam. allah yardonoma bo aalo en mako, allah yardonoma bo sahaba en mako. sakkiraɓe men keña en darakeno e dow shiri annabijo mai sallallahu alaihi wasallam e moɗon shiriyon hawtuki misali fottuki e heferɓe maako enta nokku inde majum konu badar, inde majum fellere badar. badar ɓuri ɓattaki e madina e dow makka. ta ummake daga madina ɗum kilomita 200 hande bo 150 yonki 130 ngamma lawol joni e lawol nane. lawol joni ɓuri ɓattaki lawol nane ɗum filawol hakkude makka entare misali wato badar ɗum kilomita 310 nden kam ɓuri ɓattaki e madina. kanjum tawata qur'ana wiya إذ أنتم بالعدوة القصوى إذ أنتم بالعدوة الدنيا وهم بالعدوة القصوى والركب أسفل منكم. onon ɓadi ɗo gonɗon kamɓe bo ɓe dilloyi daga ɓadaki. kanjum wiyete udwatu dunya on ɓuri ɓattaki. ɓe udwatul quswa makka ɓe dilloyi ɓe ɓuri woɗɗaki. warrakbu misali jama'are bo nde ɗon gabbi geeloji maje e fucci maje e hunde kaɓirɗum maɓɓe ɓe dillo ɓe garani on fa. warrakbu asfala minkum raɓɓe ɗo ɓe jooɗake les moɗon to kakkilane mbaɗe shiri moɗon. en mbino annabijo allah sallallahu alaihi wasallam na e niyya habduki e maɓɓe wurtodi innama jawle enta mumtalakaji sahabo en maako ɓe heferɓe faggi mooɓi mallaki e toñange. kanjum mo wi woodi jawdi moɗon nder jawle maɓɓe umme raɓɓe eɓe saalo mo liloyi basbas ibnu amr entare tulayata sahabo en mako ɗiɗo ɓe mo wi jahe daraneyamɓe to ɓe ɗon ƴaɓɓo ngaron mbiyon min to har ɓe ɗon dow lawol ɓe gari ɓe mbiɗo laaɗo allah ɓe ummowake daga sham daɓɓe ɓe waɗowake. annabijo allah wi sahabo en muɗum e juulurde giɗɗo tokkaki min fuu bisimilla muɗum na min jaha hawre min jahi misali wartirki jawle meɗen ɗe heferɓe koshi dow tonange amma na hawre konu konande e majum yaare ɓe kanjum giiɗa ɗuɓɓe gurtaki. amma banu sayidina aboubacar, banu sayidina oumar, banu sayidina ali, banu sayidina miqdad ɓe kam fuu ɓe mbi annabijo allah ay ko a yaha jara ndiyam ton garta min tokkete ɓe noon kamin ɗoftete. hakko wi a yaha kadin fotta e gañoma nden dilla feere ma annabijo allah min jaade e maɗa. usmanu wi mimma noon nden ɗulaɗo allah wi aa usmane aɗo waɗa jiya ɓi misali korema ruqayyatu hanka mo waɗa jiya maako allah windanima bano a dillidi amen. ko annabijo allah warta allah laamiɗo tafti yonki ruqayya ɓiilulaɗo allah ruqayya ma soyti uwa nder baqiya. annabijo allah e yotto nder madina ruqayya bo e soyta. annabijo allah waɗi janaisa maako yehi waɗimo nder baqiya. to sakiraɓe men en mbino wala kono nder konuji ɗum annabijo men sallallahu alaihi wasallam
ummi yahi ko leli ɗum jikkito hawre sinangam ma misali wato ko heferɓe arti toñino julnam ko toñino annabon kako ko toñino julɓe Allah annabijo Allah sallama yaha fotta e maɓɓe ngam majum amma nangam yaha misali wato faggaɓe ko faɗɗaɓe ko nande e majum udhina lilladhina yuqatiluna bi annahum zulimu wa inna allaha ala nasrihim laqadir الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق إلا أن يقولوا ربنا الله أندوغا ناما أنون جلب الله نغما misali ko heferɓe gaɗata on feere jehe dafane yonkimon dafane neɗɗako moɗon jehe karane bo misali wato dina moɗon ngamma on toñama bi annahum zulimu wa inna allaha jawmirawo mon mo ndewa ton mo waway mo jalna on ala nasrihim laqadir amma onon goni allazina ukhriju min diyarihim bi gayri haqqin onon gurtina makka jabtana jawle na e huuɗo fu gam toñange أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق إلا إلا أن يقولوا ربنا الله تو كدي إلون دركو سمبدني النبي جو الله ورتاكي سمبدني صحابين يا قراكي النبي جو صلى الله عليه وسلم تو جوني كم صحابين يغورتو دكي ادولادو الله nder lewru men duuɗo lewru suumaye daga ñandere sappo e ɗiɗi ñande sappo e tati sappo e nayi sappo e joyi sappo e jeweego fo annabi jalla ɗon dandal badar ñande sappo e jeweeɗiɗi ba hande sappo e jeeɗiɗi sappo e jeweeɗiɗi ba hande to kadi ba joni bimbiyel ngeel ndiyam ɗon toɓana annabijo Allah e sahaba bimbiyel ba joni ni leddi daɓake sahaba en bo shiryake ba keña jemma yo ki fajiri hande annabijo timmini kintsaki sahaba en annabijo Allah sappake ɓe e ɗum wallinta e ɗum warata Abu Jahal e ɗum warata Umayya daga keña jemma yo ki hande bimbi annabijo Allah timmini wiki ɓe nasara ko enen jeyi amma fa to on muññitake on dardake yeeso e yeeso e waywayɓe moɗon on kulay bo kuluɗon Allah e dow niya bo ƴeftuke kalimawol ngol gardumi la ilaha illallah muhammadun rasulullah sallam moma andi ko laami moma annabi sallallahu alaihi wasallam moma andi e nder sheydiɓe on ɓuri moma andi wala ummatore gondata e annabijo mare waɗata on barjani moma andi wala goto nder moɗon sai woldi e jawmirawo sawa'an misali wato gaɗen nasaraku ko bo ɗum waɗa nasaraku e dow meɗen hakkuma enen mani nasaraku hande nde e wala neɗɗo gurtotoɗo walline e dandal nga'al sheydo ko bo hotida madina e nasaraku sai nasti aljanna kenan ko gaɗon shahada ko gaɗon nasaraku ko ton wuro on ɓiɓɓe aljanna tan jibrila jippi to lulaɗo Allah o wi ya rasulallah o wi joni ɓe e kam sahaba en maɗa ɓe a andi jonde maɓɓe mo wi mi andi jonde maɓɓe ɓe nuɗɗiniyam ɓe jakakiyam ɓe dafonaki dina Allah no ɓe gontiri entare luttuɓe ɓe jarayi ɓe garayi badar annabi jalla wi kay wonno girayniɓe kam sey jibril wiyata to minon ma malaika en warɓe wallukima kono badar wala ba amin e nder malaika en bono ko laati sahaba en ma yaakiɓema kono badar wala ba maɓɓe e nder sahaba en maɗa non minon ma malaika en jawmirawo jippiɓe badar walluma konu arandejum nder konuji ma Allah ɗon yira min wala ba amin e nder malaika to ni jibrila seyniri annabijo men sallallahu alaihi wasallam ndellulaɗo Allah nden wi'ata ɓawo mo darni safuji sahabu en ma ɓawo mo wi bisimilla moɗon nda waywoɓe moɗon dilloni on ngam ɓe ñifa jeynigol Allah ngam ɓe ñifa jeynigol Allah ngam ɓe darna dina Allah ngam ɓe tarfa bo annabon kako Allah onon bo bisimilla daɓɓon daɓɓe amma Zubair ibn al-Awwam wodi fuccu mako Miqdad ibn al-Aswad
god wodi fuccu mako fucci ɗiɗi annabijo Allah e luttano sahabo en geeloɗi 70 won dow maɓɓe ko lutti fuu nden kam fucci ɗiɗi geeloɗi 70 ko lutti fuu ɗon yaada e koɗɗe ɗum fuu ɗum yaada e koɗɗe daga mo shabbi daga mo addaje daga mo laɓe daga mo kafaje daga mo jaare ko lutti fuu misali wato ɗon yaada e koɗɗe sai annabijo men sallallahu alaihi wasallam mo wi'ata aboubacar mo wi'a warne ballayam usukoni jahen ndaren ɗo sai mi jeeɓi tawi goɗɗo nawyi har wumi nder yimɓe gure larabanko en jooɗiɓe haade ɓeɗon jooɗi ladde e cuugel maɓɓe nden annabijo Allah wiyata mo meeɗa yikkidiraɗo Allah mo meeɗananki ko ngol annabijo Allah sai mo wiyata dottijo use ma mo wi yawwa use mo wi min keɓayno ndiyam min jara annabijo Allah hanko aboubacar mo wi ndiyam kam woodi mo waddani ɓe ndiyam ɓe jari mo wi min ƴammane dottijo min fellere nde kam na ɗon na mouhammadou wardi e sahabu en mako ɗum wuttudu ɗon na mo wi ɗum wuttudu ɗon ɓe goɗɗa ɗo bo joni ache ka gonga e heferɓe makka e yimɓe makka ɓe garay ɓe kona mo annabi on ƴamata ɓe garay ɓe kona mo o wi i joni mo jiiɗa jaloto bo mo wi ko wannuma an kam suka hen faggu ko faggata fof kota wuuro maɗa tokkunu ɗum ƴamtataw ma ɗo wiyata ka annabijo mouhammad mo wi to sey mo wiyata ɓe ɓuri ɗuɗuki mo wi aa yimɓe makka ɓuri ɗuɗuki ngam mi nani habar ɓe gaɗi dubure to ɓe ɓilnayi seɗɗa dubure faaɗoto mouhammadou mo madina o e ji annabijo Allah sey mo wi i mouhammadou on yardi mo woodi Allah mako mo won malaika en mo wi to mouhammadou en no ɓe foti ɓe ɗuɓɓena mo wi no nanmi habar kam ɓe ɗuuɗa to ɓe ɓurni 13 seɗɗa to ɓe ɓurni temeɗɗe tato e seɗɗa ɓe ɓurnata e ɗo temeɗɗe tato annabijo Allah bo kamɓe temeɗɗe tato e 13 mo wi joni jiiɗa banoyeɓe kirsata dilloɓe goroɓe honay annabi honay mouhammadou ɓeɗo nde wiyete fuu noɓe kirsata dabbaji nder maɓɓe mo wi nde wiyete fuu ɓe ñaama e ngeeloba ñaamoɓe ngeeloba bo to waɗayi temeɗɗe to ɓurayi temeɗɗe jewenaw yewki dubure mouhammadou kam seyto Allah hanko bo seyto Allah wallimo amma mbiyeyam ne onon suka hon ɗiɗon mi nani ba on sukaɓe min sukaɓe ɗum min e sobajo am annabijo Allah nangi jungo aboubacar onon daga toye on mbiyam on kooshi alkawal on mbiyeyam daga toye ƴiwɗon min mbiyatemo to daga toye ɓe mbi minon na annabijo se minon daga ndiyam daga toye daga ndiyam ndiyam niilu ndiyam furato mayona kadin o ndiyam ni aslu amin daga ndiyam min ƴiwi to ɗon kadi no annabijo men sallllahu alih wa sallama sey accimo ɗon dottijoɗi koy to ndiyam kam ɗam ndiyam ɗame kadi annabijo Allah majjine koɗɗe to yimo min woni mouhammadou mo madina heferɓe garay ƴamo dottijo jon ɗo mo dilli ɗo ngam ma ta ɗon darwana mo konata e nder heferɓe to misali joga sirru maɗa bo to dalila ngam ma mo konata mo kondata to andi sirru ma ñamima ko ni woni alharbu khuda bono annabijo mouhammadou wiyata sallallah sallam heferɓe ɓattake annabijo Allah shiryake sahabu en ɗon nder safuji annabijo ɗon dari hakkude maɓɓe ɗum wi'a no giɗon jama'are faaɗotoɗen heferde Allah warde nde honay en sey aboubacar wi ya rasulallah minon kam min gi'a wala ko faɓɓitinta hawre ngam to minon daranta min ɗon ndenanane ma ñandere nde ɗo min dokka heferɓe makka jande nde ɓe gejjitata Umar an bona moy kadi aboubacar kam haala amin go ay ya rasulallah annabi joli wala na dokkoɓe am shawara nder moɗon sey woodi goɗɗo wiyete makdad ibne aswad mo annabijo Allah minon ɓe min kalfinakema jungo amin ñaamo nder jungo ma ñaamo min tambi jungo maɗa a tambi jungo amin a jaɓi halfinande amin min kooshi halfinande ma minon min tokkal annabo en min tokkal annabon kako min andi tokkal annabo en nane no mbi
min nani no annabi Musa jabora wal Musa mo wi idhhab anta wa rabbuka faqatila inna ha huna qa'idun min nani no annabi Musa jabora biɗa Musa a honay yaw an e jawmalul ɗoma jahon konon to on timmini sey ngara julden minon kam min nastata kono ngam min andano ɗum sakitorto to ni ummatore annabi Musa jaabi Musa min nani kabo nder alqur'ana amma minon min jaborta ko annabijo amin sallallahu alaihi wasallam minon no min jaborto annabijo amin اذهب أنت وربك فقاتلا إنا معكما مقاتلين من النوم من بيئتا آن إجوما بيئن أنكوني من بو من أنكون دي أمودن من حبدي إكو وني أنفو إكو نوتي أنفو من إند أمين جال نوب دين الله إند أمين الأنصار وب أمين بو مهاجرين كويتي مهاجرين إغوي بدأ جل مكبه نعم الله النبي محمد صلى الله عليه وسلم من woni kamɓe ansaru bo jalnoɓe dina Allah e annabojo Allah ɗum minon ɗiɗo ɓe kawtiɗo ngam majum ayyata lesnare hande to ngam minon kam ya annabijo Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ka annabijo Allah nani sallallahu alaihi wasallam sey laati wodi goddo mo biiden no nyande Sa'd ibn Mu'az Sa'd ibn Mu'az mo ya rasulullah sallallahu alaihi wasallam minon faanu Abubakar wi min don dena nyalawmaare bande hande de do minon ko min denata umra min tan min fa ko der mayo maliya biida min muta min jaha min tawa ko habdata e maade min jaha min kabda e mabbe wala sakito tawdo e der sukabe am wala sakito tawdo bo e der joddidabe am mi don nufi ansarin ko en Madina dabo ko muhajiran ko en jabori to ngam majum muhajiran ko en kalfinta ko man jaha habda e waybe mada ansarin ko en rufan magite annabi jalla min don gondi ba koli didi e jungo woto wala kolotin tamin sai wodi goddo witi Habbab ibn al-Munzar mo wi Habbab mo wi na'am mo wi ni ba adon ni ma adon dare am aydi hala mo wi so sai annabi jalla ba mi hulay ka kam amma miɗi mi wolwaka mo wi ɗum kaye ya rasulullah mo wi ɗum kaye ya Habbab sey mo wi misali sey mo wi annabi jalla fellere nde kam Allah na wi jippina min joɗo en ɗon kaɓen ɗon ko bo ɗum ra'ayu maɗa aɗon mari haaje min non ma e shawara amin annabi jalla wi wallahi ɗum shawara wallahi ɗum shawara mo wi ɗum shawara mo to fellel ngel ya rasulullah ayi felle ngel en ngala ndiyam e nyamre men en ngala ndiyam e nandre men wala ndiyam e ɓawo men ayi toya wodi wendu toya wendu bo ndu heƴay en jaren ndiyam nangen juulen jarnen fucci men e luggeloɗi meɗen woywoyɓe men heferɓe to ɓe dilloyi ɓe tefayi fellere e weendu woni ngam ɓe jarna dabbahu maɓɓe enen bo ɓe acciɗen e weelo sey dey to an won mu'jiza gokka ka Allah wi wanginayi ka e juuɗe maɗa ko shafi njaram ɗum bo min liƴanake kuuɗe yeeso amin e ɓerɗe amin e moɗon min jardake annabi jalla wi en jahemma to weendu woni en jahemma to weendu woni nawoy a mo annabojo mo hokkatake sha nawoy a kadi na ɓurmo hakkilo na nabo a kadi mo mawɗo ay na kanon joni ka nasaraku ɗum watta yeeso nden annabijo on arti ƴami shawara maɓɓe ngam Allah umrimo wa shawirhum fil amri ngade e mako shawara wadu e mabbe shawara ya rasulullah wallahi dum joddidabe ma ya rasulullah wallahi dum yiddidabe ma ya rasulullah wallahi be gi'a ko dikkitinda e der gurna ma ya rasulullah ngam majum wadu e mabbe shawara to on ta shilambe to be shilam ma shawara sai ngi on ya dumon e yahi kambe ma be bedday nanki beldum e nyoto tirki hakkunde berde mon to be dokki ma shawara a hoshi shawara ma ni Allah wi lulado Allah sallallahu alaihi wasallam hinne tabi amin sai lulado Allah wi en jehma e wendo woni kadi be jehi e wendo woni ne be batti e wendo woni be bi to shikenan be mahi wendo be koshi lofe be gaddi kaaje be bakki wendo be hoyndu be bi to nda en jaraten da en juleten Allahu akbar heferbe daga yottaki mabbe be bi to wendo woni la mu arti en wendo nda Habbabu hulatano den annabi jo Allah wi sallallahu alaihi wasallam
abalu baba mowi naam mowi hotu madina mowi mi honata mowi hotu madina joɗanoɗa yam nder julurde am kala garɗo fuu tawayi yam joddo e maɗa yow kakkilana en hoɓɓe men waroɓe entare ɓe haajeji wonduɓe madina joɗanoɗa yam joodi am hidde komi warta yow bisimillah kadin emo dara emo dilla emo yeƴito har mo majjiti annabi diallah wiitinimo amma kadin mo wiitinimo mo yamo jooɗo jonde mako e julurde hidde ko annabijo allah warta to kono badar ɓeɗon gaɗi safuwol safuji annabijo ɗon tumbi hakkude maɓɓe ɓerɗe maɓɓe misali wato ɗon hakkude nasaraku entare shahada ɓe andi woɓɓe maɓɓe samay e kono ɓe andi ɗuɗal maɓɓe bo waɗay misali nasaraku to kadin ɓe jottake yottaki maɓɓe ɗo sey laati jawmirawo wi'ata e nder alqur'ana wi'ata ɓe misali on to on laatake misali wato on sembiɗini ɓerɗe moɗon on muñidi e ɓerɗe moɗon onon mari jalogal to on fa in yakum minkum 20 sabiruna yaglibu 200 wa in yakum minkum 100 wa in yakum minkum ألف يغلبون ألف من الذين كفروا إيه لاتي وتلاتك on 20 to on konayi misali temeɗɗe ɗiɗo kakkilane to gam majum annabijo Allah hokkiɓe misali albishir nasaraku kono bo fuɗɗay joni annabijo Allah Sa'd ibn Ubada e Sa'd ibn Mu'az ɓe koshiluɗa ɗo Allah e nder tawaga julɓe Allah e ɓe annabijo Allah min giɗi joɗoɗa dow hoosere ɗo min gaɗanima danki umrore ma e warana min annabijo Allah wi a'a sahaba en mbi a'a annabijo wi a'a sahaba en mbi a'a kadin haala moy watta min mi wardi e moɗon en balle dina Allah mbiyon mi ƴeenga dow hayre mi yami jooɗon nder danki sahaba en mbi ya rasulullah min fuu amin non min fottindiri non min giɗi min giɗa min tawma caka dandal kongal umrore maɗa wara ka yottaki min entare shawara maɗa waranki min tornoɗa min Allah jalogal mo andi ko jibrila jippoto wolde e maɗa ngam majum yawreno umrore Allah ton minen bo min ɗon ndena umrore Allah daga maɗa ni ɓe bilulaɗo Allah kadi ni ɓe kooshi jungolɗoɗa ɗum ɓe jaare ɗum ni annabijo Allah e daraɓe daga ɓadaki nde ɓe sahaba en ɗofti annabijo Allah sallallahu alaihi wasallam sey Abubakar wari dillay annabijo Allah to jata war annabijo Allah tambimo o wi dara ɗo gadduɗo yam ɗo to a accetayam ya Ababakar ko kulanto yam kanjum kulanayimami dara ɗo ya Ababakar annabijo Allah ƴefti juuɗe mum ɗo mo wi allahumma nasruka alladhi wa'adtani Allah am jalogal ngal koshatɗa annabojo ma alkawal Allah ndar suka hon ko dakko Allah rakkol sukaɓe ɓeɗo Allah ɓe fuuta walliniɓe e dandal ngal a rewatake daga hande Allah wala ko wurtiniɓe sina ɓe giya ɓe jaalake e dow heferde maɗa ɓe jaalake e dow fewnuɓe ma ɓe jaalake e dow yaware annabojo maɗa Allah ko wurtini ɓeɗo ngam ɓe ƴefta tutawal maɗa dow ngal ɓe ballina bo tutawal kefera kuɗes Allah ayiɓe ɓe fuu maɓɓe darno fotuɗa e nder ɓerɗe maɓɓe Allah ta dari no fotuɗa eno fotum e nder ɓerɗe maɓɓe Allah jalnanan ɓene Allah jalnanan ɓene darno fotumi eno fotuɗa annabijo wolwanta jawmirawo nden annabijo Allah wi Ababakar mo wi na'am ya rasulallah mo wi natton heferde e shollaje maɓɓe sayuhzamul jam'u wa yuwalluna ad-dubur bal as-sa'atu maw'iduhum was-sa'atu adhe wa amr ayiɓe ɓe fuu maɓɓe ɓe ballinteɓe hande sayuhzamul jam'u woɓɓe ɓe ballinaka seɗɗa nder maɓɓe wa yuwalluna ad-dubur ɓe firlitoto gaɗa ɓe dokkita en gaɗa ɓe dogga amma to ɓe jata bal as-sa'atu maw'iduhum hakkude men e maɓɓe alkawal dargal hawtay en ɓe anda misali sayalamuna gadan man al-kadhabu al-ashir ɓe fewni annabijo Allah ɓe kefnorake e dina Allah en daray ñande dargal enenna ko
kamɓe wiite fewoɓe amma jibrila ababacre nda jibrila wardi e malaikajo dubure ndar mikaila hanyuma gada mun malaika en dubure ndar mikaila ndar israfila wardi e malaika en dubutato be fu mabbe be ngaru walluki annabojo ma e bar walluki annabojo ma id tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum 6000 min al malaikati murdifin aywa wama ja'alahu allah illa bushra allah wada'idun sengam sayna annabijo muhammad sallallahu alaihi wasallam du'a kaka annabijo allah do'i kanka jawmirawo jaabi jippini malaika en misali wato dubujo wodi jawmirawo wi 5000 min al malaika dubure bawo dubure sappo bawo sappo temerre bawo temerre murdifina e be tokkotiri ngam be